Kena jadi nomor siapa ya? Ani go lutti ma Wallahi. anche ne gioca ko Kita. no No. lagi dia anche se lo fare ma su da wallahi ko lo wala Aku ni anda dia dapat dua pertanyaan ngutang. hai ko kiti go sinano ko ti den do yani Yo tak gitu. trois fois la ngal su Nang ko nang fan di hamai billahi. Ini lo. Ada terus. Yang cerita kunjung. Lagi dia ko lang fiala ni pa mo ito today na su ti Ano lagi di Facebook? Ati fiala ina yele mayan Ini main. na i Ahora fin di fama. Ahai kila ndio complètement. Kila occupé tu nge e kunji mai da occupé ma kunda occupé ma. Ni tanga ngala. Ino fan na mai di nang tol. Wallahi. Kono ya ko. Ini. Ano lagi nak kau? Itu ni boy. Aku dah pada muka tu tu. Nah, yang explikan lah ada dua mana. Ini no salah main itu. Ini yang dia tu. Ni boleh ni mana? Ini. Ini yang table kalau ni lah di Kaji. Andi nak kenal. Ini yang dirama senare. Kalau lu dong andi anti kini mungkin. Aku nak tanya model di mana di kami yang boleh terus. Muyur na de mo findar ko goddu ka o Aku ni mau tanya. Mau dengan kami. Ni ay bapa gak kompati ni ay yurni. Kita yang sudah di mana ni kami. Andi ni ni alamu. Ni macam ni macam kamu. gemma. Jamau. Meski fiulu. Mimi dari bulu ko wato de bu jobba. Ni? Hai sama mondo ko sere be ngoye jettu da su da sama. Ne. O ko pili na wonjoni. Watte kadi joni baka ni di joni atti dende na bo maw. So dan tembe ko bilada. Ni mo awa. Bobo hande na mali ko kino ko bayani 18 ans. 18 ans, hai 19 ans mo nyanda sikina. Hay joni de ko jomba ko buto le ki wala to. Enne ko silibata jo. Minimum en tant que son dans la mer mino me matala. Ni yanti ngai ko ko yo. Allah. Aw min ha hande mina na sigal. Mi juuti mi laɓɓi mi giɓi ko mi watta ko ya min no mara mani ande ko wondira kandi waɗa sifanaɗe goɗɗo sina wona anni wawatamo mi handa kan non ala min no modeno jurnade ɓiɗɗa hano momi heeɓi o ɓiɗɗami reedu yimɓe ɓitako min yayan baw gorejo an bago min ñiramo E non ha non tege male. O ara o inna mo yurnade don. Andi nyande go sa ajini do yana e ma. jurni sefe ande mo muurol nandi o gorkon awa sefe ande ama o endu Ara ko murore yuppotode kadi. ɗum ko heewi Amin yaɓi. Kono noon ɓe innay ɗan mi haalan so wonde wotere. Ɓiɗɗo gorko hay ɓiɗɗo mo reedu waccata. Ko enen rewɓe duwa ƴettugol responsabilité ji ɗuɗɗe men. Ƴettumo naɓa. O gorko kadi yewtida e makko moƴƴa. Ñande goto o yana ɗo haye nene ma ɗum andi wela fi yumbirawo si nawni ɗo walde goɗɗo ko humpaa ande ko mattunan ɗo mi halanta ɗum goɗɗo min mi falama sedde o gorko mi nanta mi yetta ko mi watta hombo mi sifanto min nayi himo fayan kono ɓiɗɗanango min tiina hersan min kan haala goɗɗo ɓiɗɗango jamɓoyta kan ñamko ɗo hay yata hay nokku sina ya ƴettu feere yewtida e o gorko ma anda so wonɗa e so seede par ce que hande o yurni janggo anda ko ɗum dawta par ce que gorko no ɓuri debbo doole 1000 fois min noon sa jaɓi si nana allah addanɗan on nder ɗo ko wondiran kam mimi o gorko wulɓe ko yanayno e jimko mayano wala ko sifano ɗum mi juuti mi raɓɓiɗe mi gili kodi watta goɓe yewtida e makko ƴetta feere fi ɓiɗɗo ma on fi hoore ma hande ko ɗum ɗon hiwɗa janggo a ndawa ɗum mbiyata si o yani ɗo allah dandi ɗum jiwon ƴettude reedu allah dandi woɗɗina ɗum ɗon ɓoƴƴina to ɗum safilay ko jama sifanoɗa ɗum goɗɗo min ni allah dandu o fii du ya ƴettu feere muɗum no wolbini goye min mi yi on ka ko waɗi labe hakkude e allah jiw mi wondiri e allah mi fenantama kanko e baaba makko e nene makko ɓe wondi ka suudu gorko on ƴetti ɓiɗɗo mum o waɗi reena ka suudu mais andi nenejo sikkay ko giggol ɓiɗɗo